العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. هاجون بندرابي ko musidɗo men alhaji mahmoudou dia mo gowɗen heɗade e hono ɗeɗe jewte allah wi nelaɗo allah wi cheikh tidiane wi ha joni gonɗen koye qissatul isra'i wal miraj jamma nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam ɓurɗo mawnude e jammaji makko so wona jamma jibinede makko jammaji makko keddi ɗi foof o ɓuuri mawnude omo jogui jammaji noon ina keewi jamma isra wal miraj yiidoyde allah tagore allah yo arnoto allah kanko tan meeɗi dañde gila baba adama ko adi baba adama ɗum meeɗani dañede caggal mum meeɗani dañede wonta dañci ha yawmal qiyamati koye jammaji makko mawɗi jeeya jamma lelatul qadri mo allah wi hayrun min alfi sahrin ñande hen qurana telli hono o jammani kadi meeɗani dañede jamma nisfu saban ñande sappo e tati lewru saban allah wi kanko tefanta kala wonɓe leydi sappo e nayyi allah wi kanko tefanta wonɓe asaman ñande sappo e joyyi allah wi wondiri manggum e teddugal mum kala ko tagno e tagore harmini aljanna ha leñol makko hedda ɗum kadi ko jammani su saban ndeke o jammani kadi jeeya koye jammaji mawɗi e jammaji nelaɗo sallllahu taala alih w sallam ñande ñalla arfa jofta waala musdalifa allah kadi ina wasoro ɗum leñol ngol ne wasoro ɗum mana ene malaikaji o jamma koye jammaji mawɗi leñol ngol jeeya ñande waala balɗe capantati korama walla nogasi jeenayyi lewru korka yimɓe mbaldi hankadi taƴi lewru yiyama janggo ina dawana kucca e jomumen ne jaafa bakkat jeeya koye jammaji mawɗi saabu ina rimɗine ñande hen mana ujunnaje temedde jeeɗiɗi ko rimɗinano sowre gila korka daari ha nden ɗum ne koye jammaji nelaɗo sallah alih sallam mawɗi mana ha joni jeeya noon kadi mana jamma julde korka ndeke noon jammaji nelaɗo ina kewi limotako oɗo jamma lelatul isra wal miraj mana kanƴi fof ɗon soɗi ndendi jamma jibinede mo ɓuuri mawnude saabu kanƴi fof mana ne sonno jibinano ko kanƴi fof ɗi dañetake ha joni gonɗen koye qissatul isra wal miraj oɗo banda woni jus ussani ɗimmijo o so allah haaji nelaɗo allah sallllahu taala alih w sallam nde jaaduɗen e makko dow nde yama hakkille wonko yejjiti nelaɗo wi nde ngabbi e dow arsi o tawi asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi so beddama e arsi ma wano cola feggere ma siwatinno mbaɗa e maayo gueji noon wayata famɗude o wi nde o ngabbi e dow kursi o tawi asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi e arsi soko rendi weddama e dow kursi ma wano cola feggere ma siwatinno leydi aduna ndi fitte ha laaɓa joƴƴina hen ƴeewa so tawi ne heewa ɗum walla ne yolba o wi o tawi mana ha joni kursi ko kanŋe biyeteɗo zabarjat o wi kanŋe o ko kecco o wi malaikaji ina dondi ɗum o wi malaikaji ɗi mbiyete ko kurbiyin o wi malaikaji ɗi goto hen foof ndiwri jawdi ina diwa hakkude nofru mum e walaba mum duuɓi temedde jeetati yettaki ɗo haaɗi malaikaji ɗi ina dondi arsi o ɓe namni nelaɗo sallah alih sallam a kursi momin dondi o hono way nelaɗo wi beele jiɗɗon ko jalkiddemi ɓe mbi ala gila kursi o fawa e daaɗi amin min dondi min meeɗani hoynade dow woto guite amen e guite allah kawrude min meeɗani yiide no way nelaɗo wi mbiɗa yaɓɓa hen mbiɗa wonde botujam kanŋe o ko kecco mbiɗo lofo mbiɗo haalanaɓe mbiɗo wiyaɓe ɗo ko luulu ɗo ko yaɓuta ɗo ko marjane ɗum jeyano mana koye gueɗe dow ɗe ha joni ne jeyano e gueɗe dow ɗe nelaɗo allah sallllahu taala alih w sallam o wi ne kuccinmi e joomam o wi gandumi e hooram holno calminirtumi joomam tawde ko joni min miɗo arde allah longinimi konnguɗi ɗiɗo mana mbimi attahiyatu koofe e lillahi wodani allah a ɗeyibatu konnguɗi ɓurɗi lillahi godani allah assalawatu yurmede huɓtidinde lillahi wodani allah o wi nden mi wini kalmi ɗum ha gasi mana allah wimi assalamu aleyka kisal yo wonema ayyuhan nabiyyu
rahmatullahi yurmede Allah wa barakatuhu yo wone maɗa an Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam o wi Allah salmitimi ɗum o wi nelaɗo o wi keɓɓitimi mbimi assalamu aleyna kisal mbaɗɗa e am ngal wonno jogorno wiide iblis ne leydi jeeɗa ɓeeri ummini hoore wi joni joni kangaɗo o duwano yimɓe fof mi naata hen jibrilu wi salihina nelaɗo refti hen wi wa ala ibadillahi salihina moƴƴuɓe iblis leltini hoore wi ndeke mi jeyaka hen ɗum woni tahiyatu lillahi ko gueɗe tati goni hen feccere haali ɗum ko nelaɗo Allah hen feccere haali ɗum ko Allah nde feccere haali ɗum mana ko malaikaji saabu ko jibrilu tindinimo o refti hen ɗum waɗi salminadu mana ko sunna jabade salminadu salmitade ko farilla saabu ko annabi salmini Allah Allah salmitimo nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam ɗum jeyano koye gueɗe dow ɗe ha joni koye leylatul isra wal miraji ha joni mana gonɗen nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o wi nden mi ari ñaguimi jibrilu yamirore jomam yomi naatoy mana aljanna o wi naatimi e nder aljanna o wi jiimi cewle nayyi ina doga mana ndeɗo sewde ko ndiyam ndeɗo ko kosam ɓireɗam ndeɗo ko jumri ndeɗo ko sangara o wi mbimi jibrilu ko ɗe cewle goni o wi mi anda ni tawri miɗe gila tagami ha joni ko ni ɗe goori nelaɗo wi ndewme cewle ɗe ha garmi ɗo ɗe jaltata ɗo malayka ne jooɗi ɗon ne reena mbimi malayka o ko ɗo e cewle goni malayka o wi Allah joƴƴini kam ɗo ko hecci adama duuɓi ujunnaje temedde jeeɗiɗi mbiɗa jooɗi ɗo miɗo reena kono mi anda ko itteɗe ɗo mi anda ɗo ɗe jahata mi anda ɗo ɗe gummi e ɗeni doga mi anda ɗo ɗe paayi nelaɗo wi ndewmi ha tawmi ina waɗi gudde nayyi hen wuddere wotere yaltata hen ko kosam ndeya ko jumri ndeya ko ndiyam ndeya ko sangara tawmi ina winda bisimillahi arrahmani arrahimi bisimillahi mim o wuddere nde ɗon ndiyam ɗam yaltata allahu o ha saqiru o wuddere nde ɗon jumri ndi yaltata arrahmani mim o ɗon mana ha joni mana kosam ɓireɗam ɗam mana ko ɗon yaltata nayaɓire nde mana ha joni ko ɗum woni cangol ndiyam ɗum woni arrahimi ɗum noon kala mo wi bisimillahi arrahmani arrahimi alhamdulillahi fofani ma yare majji kanji calli nayyi ɗi ɗum woni sababu masala mo Cheikh Tidiane Sarif lurde almami malik puɗɗortoɗa tan ko alhamdulillahi rabbil alamina telloɗa a bismotako sa fayi noon sa bismaki julde ma bonat Cheikh Tidiane noon wi tawde on hadis ne selli kala mo wi bisimillahi rahmani rahimi alhamdulillahi a fofani ɓandu ma ne haɗama jeygol o wi kanko o woppata ɗum almudu makko ne woppata ko ɗum woni sababu o nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o wi jaami tawmi ko worɓe ɓuuri hewde e nder aljannaji o wi cakkitinimi jibrilu alayhi salam o wi mbimo mbiɗa yiiɗi yiide jeygol janama e ko woni e nder hen o wi jibrilu ñaagui Allah o wi Allah hokki yamirore o wi paami jeygol jahannama o wi tawmi ko rewɓe ɓuuri toon hewde tawmi mana cukuli jubbi ina kaɓɓa mana ha joni jomumen ina belta ina keddi ɓalli mehi mbimi jibrilu ko ɓe mbaɗi o wi rewɓe resaɓe heddetonoɓe koye mehe ɓe cuddata cukuli mumen ni ɓe goori ha yawmal qiyamati yoɓe puɗɗa ñawede ɓe lebte o wi tawmi rewɓe mana enɗi mumen ina tufa mana tufirɗe jamɗe ina ligga eɓe belta e jeygol mbimi jibrilu ko ɓeɗo goni o wi ɓeɗo rewɓe goni rewɓe yahannoɓe ina muynina ɓiɓɓe jananɓe tawa yummum en jamirani dewle ina karma janggo e jaam ganda hen jogoɗɓe resodirde ko ni ɓe godata ha yawmal qiyamati haade mabɓe mana ñawede o wi jaami mana ha joni yeeso o wi jiimi mana ha joni fedde worɓe mana eɓe tiimi mana e ƴulɓe jeygol jahannama ɓe ñaama ha kunuɗe keewa ha deyde keewa ɓe gukkita ɓe ñaama kadi goɗɗum mbimi jibrilu holko ɓe worɓe ne mbaɗanta ni oye ɓeɗo goni woppannoɓe rewɓe daganiɓeɓe ɓe paya mana eko harmaniɓe ɓene ko ni goori ha yawmal qiyamati mana nde puɗɗa ñawede o wi jiimi mana yimɓe yanoɓe no yanoɓe kaaɗini mana jana ha ɓooya ñoƴƴe kadi mana ha joni ummito ina pukkoro banggue nano ina pukkoro banggue ñaamo mbimi jibrilu alayhi salam ɓeɗon holko goni o wi ñamannoɓe riba ɓene ko ni goori ha yawmal qiyamati mana nde puɗɗa ñawede o wi jiimi worɓe mana ɗemɗe mumen ina jalti ha pawe becce ɓe ƴakka ɗemɗe ɗe ha gojja ƴiƴam ha ɗigga
Allah kadi watta ɗemɗe ne gonno mbimi Jibril alayhisalam ɓeɗone mana holko goni o wi seedotonoɓe fenade e haalannoɓe ko wodanani ɗumen ɓene ko ni goni ha yawmal qiyamati nde Allah fuɗɗa ñawden ngan sanga mana so welama waɗay jaygol so welama mana waɗay yurmede nelaɗo sallllahu taala alayhi w sallam o wi jaltumi mbiɗo wondi e ceniɗe mbiɗo wondi e kulol mbiɗo wondi mana ha joni e kawisaji rasulul bil haqqi sallllahu taala alayhi w sallam o wi mbiɗo wondi e jibrilu alayhi salam o wi min telli o wiya min kefti mana ha joni burak o wi nden min gaari mana e burak o wi mbaɗɗimi no mbaɗɗorinomi o wi min telli o wi min beeyi hakkude leydi asaman o wi timmi mana e yajuuja e majuuja ko leñol koɓe ɓiɓɓe baba adama jool e maɓɓe ko dira e feccere daɓɓo e maɓɓe ko dira goto jaajendi goto e maɓɓe ko diraje temetati goto e maɓɓe sona lelo wertate hen nofru suddo wondu ndu so goto e maɓɓe maayi ɓe ñamat ɗum haɓe laaɓa no mbari kon ni te koɓe tagore koɓe ɓiɓɓe baba adama hay goto maɓɓe wona julɗo so Allah no gayna windere nde ha laaɓa soko tawi hendu ndu wutti ko mayanno ko maayi ha gasi Allah mana ha joni tellinaɓe ɓe ñaama kala ko hecciɗe yeeso leydi ha laaɓa ha wiye ceɗa ɓe jarto maaje ɗe ha gasa ha laaɓa kamɓene Allah duña maɓɓe hendu ɓe puɗɗa maayde caggal muɗum diwe gaɗane mbiye Samba ala daaɗe en ƴettaɓe beddoyoɓe mana ha joni maayo caggal muɗum mana nde darga fuɗɗa darade caggal mum ɓen mbiyete yajuuja o majuuja koɓe ɓiɓɓe baba adama walla nuhu biyeteɗo yafas ɓe jalti koye yafas mana kamɓe nelaɗo wi noddumi ɓe l'islam ɓe jaɓani kamɓe goni ɓe zulkarnayni udduno caggal pom kala jamma ɓe mbaala ŋefde pom o ha waɗa cereli ɓe mbiya janggo so Allah jaaɓi so jaɓani en jaltat so piniɓe tawa pom wontino wonno ñande Allah wela ɓe mbiya janggo so Allah jaaɓi ɓe tawa pom no woni no wurno so piniɓe ŋeefa ɓe jalta nelaɗo wimi noddiɓe l'islam hay goto mabɓe jaɓaki nelaɗo sallah alih sallam o wi ɓennumi mbiɗo wonde e jibrilu alayhi salam o wi mbiymi min garte baytal muqaddasi emin pewti mana makkatal mukarrama birtimi sete mana ha joni Quraysh yanoɓe jiggore baytal muqaddasi mana leydi Dimaska Sam toon ɓe kewno jiggoyade sete ina heewi eɓe majjira ngeloba mabɓe e nder jamma he mbimiɓe ngeloba moon nani nokku naggam cangol naggam so on ƴeewi mo on taw toon ngeloba mana ɓe nani dadam kono ɓe gandani hol kalduɗo e mabɓe o yi min jawti o yi mana min garti Makka eɓe ɗaani mana jamma ɓe cuwa taw finde Allah haaji nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam Allah findinimo ina wonno aada Abu Jahli omo wiye Abal Hakam saabu candallago o wiya mana ene baban majjere kono Abal Hakam wiyama mana ene Abu Hissam ɗum woni inde makko kanko e nelaɗo mana ɓe goɗɗodirani galleji kala subaka mo fini o naggat siis makko o joƴƴinayi damal galle nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam so nelaɗo yaltino fayi Kaaba o e Mamadou Biliwel holko koyɗuɗa kadi hanki so won ɓurana telli nelaɗo haalanamo ha gasa o e ɗum ko fenade o yaha lawol makko ha ñande hen o yi Mamadou Biliwel holko koyɗuɗa kadi hanki nelaɗo wimo jamma hanki dey mi yeehi baytal muqaddasi o wi nelaɗo ndeɗo fenade aɗa suusi haaltude ɗum dow Quraysh en to ndenni nelaɗo yimɓeɗe suusi Allah haaji kisa ko kanko noddi Quraysh kanko noddi bani Hasim kanko noddi bani Kinana kanko noddi mana en awladu Ismaila kanko noddi bani Hawazin kanko noddi mana bani Sadiya kanko noddi dendagal kinde Quraysh leƴƴi mana sappo e ɗiɗi kanko noddi mana Aus kanko noddi mana Hajaraj o rendini mana leƴƴi julɓe ɓe e heferɓe ɓe e nafiqe ɓe e moƴƴuɓe ɓe e bonɓe ɓe e rewɓe ɓe e worɓe ɓe e sukaɓe ɓe e mawɓe ɓe fof kanko rendini ɗumen dingiral gotal hakkude Safa e Marwa kuccite Kaaba o wiɓe mbiyannomi on ko oɗo Mouhamadou Bilejo ñande foof omo haalantunomi fenade nde ina heeƴa mi wiyamo o feni mi ara mi haalana on onon ne mbi ono feni hande noon o haalani kam fenade ndeɗo kam ɓurti kam doole somo suusi yo haaltu ɗum e dow mon onon foof nanon esa tawi kamɓe fof ɓe jooɗi julɓe e heferɓe e nafiqeɓe moƴƴuɓe e bonɓe rewɓe worɓe nelaɗo Allah sallah alih sallam ari ha dare hakkude batoye o jooɗi Quraysh en taarimo Abou Jahli wimo ya Mouhamadou haaltu ko kalnoɗa o yi namno ko namninɗa o mbimi holko koyɗuɗa hanki
o mbimi hanki mi yeehi baytal muqaddasi kamɓe wonɓe ɗon ɓe fof ɓe meeɗi yaade baytal muqaddasi nelaɗo meeɗa toon yaade hay lawol gotol hay gotol meeɗani toon yaade meeɗi yaade sam gotol julago arti kono meeɗa yettade ɓursi mana ɓe namni ɓe mbimo tawda meeɗi baytal muqaddasi minen fof emin gandi toon min meeɗi toon yaade ana meeɗani toon yaade hay gotol sifano min baytal muqaddasi hono wayi nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam wone kawisaji Allah wone ceniɗe mana ina haalda e mabɓe ɗo nelaɗo sallah alih sallam mana turiɗo ina wiya ina haala jibrilu alayhi salam o wi ñande hen o tampi saabu nde nelaɗo namnade rewi baytal muqaddasi ko jamma refti ɗon ko jamma meeɗani yiide wuuro ngo anda beddaji wuuro ngo anda laabi wuuro ngo anda no jamaka darri anda no galleji ɗi darri hay hunde anda hen rewi ɗon ko jamma arti ko jamma ɓe mbi nelaɗo yo sifanoɓe no wayi ɗum noon nelaɗo wonde e jakre ɗo ƴuri ɗo Allah wi jibrilu alayhi salam joni joni hollu nelaɗo baytal muqaddasi jibril nangui baytal muqaddasi ha laaɓi waɗi ɗum e mbaadi suratu wayno portale wuuro ngo ha laaɓi ɗo nelaɗo turi ɗo o waɗi yeeso mum nelaɗo mana wone haalde jamaka ɗo woni bedda mani ɗo woni lekki mani ɗo woni ɓundu naggam ɗo woni woyndu naggam ɗo woni galle kaari ko ɗo woni ɗo henno woni jama ɗo woni juma ɗo woni mira ndu saldu ko ni wayi o annabi kaari ɗo juulanno o annabi kaari nguruma satala mum ko ɗo woni eɓe keeɗi aboubacry sidique tawaka jonde nde ha goto e julɓe kono ko naafiqi yalti batu ngu fotte aboubacry sidique o wi seydna aboubacry wi nam o wi gondi ɗumen waɗi bone o wi ko woni o wi mouhammadou wi e jamma he yeehi baytal muqaddasi arti aboubacry wi min hayso o winomi ko yeehi dow asaman arsi kursi mami jaab o yetti o wi ya rasulullah ko mbiɗa nelaɗo wi mbimi komi yeehi baytal muqaddasi e jamma he o wi mbimi hay sa yeehi no arsi kursi ko noon mbinoɗa mami jaab nelaɗo wi mi yeehi kisa arsi kursi ɓe mbimo eyi ɗum noon min namnakima arsi kursi min namnima ko leydi haala min baytal muqaddasi o haalaniɓe baytal muqaddasi o sifi no woori ha laaɓi eɓe gandi ko gonga eɓe janana kono ɓerɗe ɗe mana jeddi saabu gari añanago e hasidagal ɓe mbi bilewma ɓeydima ɗum ɗo ko bilew tan aboubacry siddi ɓe mbimo an hono mbatta ha jaɓana mouhammadou wonde yeehi baytal muqaddasi e jamma he arti yimɓe neɗɗani walla yeehi arsi kursi yeehi asamanu jeeɗiɗi hono ɗum amnorto ɗanngal hakkude ɗo e asaman duuɓi temedde joyyi tekkedi asaman duuɓi temedde joyyi hakkudume goɗɗo on ɗanngal duuɓi temedde joyyi ha jeeɗiɗi gasa ha arsi kursi ha ardul simsima ha wirgal lo sappo niɓɓere ha wirgal lo sappo annore ha maaje sappo mana ha joni niɓɓere maaje sappo annore ha wirto sidratul muntaha ha yindo e Allah hono ɗum amnoto e jamma he aboubacry aɗa jaɓanamo ɗum aboubacry mi jaaɓi o wi yimɓeɓe mbimo holko woni sababu aɗa jaɓa o wi woni sababu mbiɗo jaɓa ko jamma foof mbiɗo juulanno darɗe temedere somi gayni mi dursito hijibaji nogas somi gayni hawra e fajiri feeri mi juula subaka jamma hanki mi juuli darɗe temedere mi dursitima hijibaji nogas te mi jottima waktuji ɗiɗi montor nde fuɗɗi wedde ɗum noon mbiɗa andi jamma o won sababu ko ɓeydi e jamma hen leeruji ɗiɗi ɓeydama hen ɗum noon mbiɗa jogorno so weeti mi namno mouhammadou holi sababu Allah ɓeyde e jamma he te meeɗa ɗum wadde nelaɗo jahol mum wonno ko leer gartol mum wonno ko leer ko wadda ko e ko haalda ko foof hawno ko leeruji ɗiɗi ɗum waɗi nde o setta jibril wimo mbaɗi sa yeehi ma haalan yimɓeɓe o ya jibril ko jiimi ko e ko mbaddami ko mbiɗa suusi ɗum haalande yimɓeɓe jibril wimo aha sa yeehi haal so windande de fof yeddi ma aboubacry jaab ɗum waɗi aboubacry jaaɓi malaykaji tolni to dow asaman ina mbiya mana aboubacry gonɗi o innira siddiqu gonɗuɗo kanko goto woni e leñol he goto seedo jaggire worɓe ɗiɗo o innira siddiq o wiyeteno e jamanu jahiliyankagal ko abdoul kabati ha ɓoyi o wiya abou ouhafa bamma ko wiyeteno mana ha joni ko abou ouhafa o wiya manani ibnu abi ouhafa nde gonɗini Allah o innira siddiq kanko wiyete afu dine l'islam kono noon koye dow mana afu dine l'islam ko khadija o adi gonɗinde nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam kanko woni hammadi dine l'islam samba dine l'islam
ko Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajahu bamum e bamum nelaɗo jiiɗi yumay baba nelaɗo nela ko altini o julde mum ko talata. Khadija noon haydara nde wotere nelaɗo daɗan ɗum. Aboubacry Siddiq kañum woni dembal islam. Tawde noon Khadija ko joom suudu nelaɗo, Ali ko miñum nelaɗo, kanko Aboubacry o hokka mangu, o wiya kanko woni afu diine l'islam, o hokka mangu. ɗum woni sababu Aboubacry Siddiq mana wiyede afu diine l'islam gadiɗo gomɗin nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam. Kanko noon o andodire nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam omo yaara e duuɓi 17 nelaɗo Allah ina yaara e duuɓi 20 nelaɗo heccimo ko duuɓi 2 mana ha joni gila nden o meeɗa yiide mum sikki, o meeɗa dañde mum sikki, o meeɗa dañde mum sikkitade hay lawol gotol. ɗum waɗi nde noddi ko tan kanko mana ha joni o jaɓi kanko Seydina Aboubacry Siddiq radiallahu taala anhu. ɗum waɗi o wiya Siddiq batu ngu gasani ha joni, batu ngu gasani ha joni eɓe gone haalde haala ka yeehi ha juuti ha woɗɗoyi namne keewi eɓe namno nelaɗo no jaabo, eɓe namno nelaɗo no jaabo ha gori jiyaɗo Allah ummi o wi goppide kam e Mouhammadou minne mboɗo jogui namdal mi namnomo. ɓe mbimo namno o wi ya Mouhammad, nelaɗo wimo labbay koye ummo daro, nelaɗo ummi dari o tong koyngal ma ñamal ngal, nelaɗo tongi o tong nanal ngal ni, nelaɗo wi somi tongi koyɗe 2 fof holko darotomi, o mo ganduɗa so tongi koyɗe 2 fof yanata leydi fukko wawa darade hono yaade dow asaman te segani bibje wona malayka. kamɓe fof peɗɗiɗi jalede ɓe piidiri cuuɗi ɓe mbi ode kam fooli Mouhammad. nelaɗo jabaki mo, nelaɗo weddi guete muɗum e batu he ha soyni Limamu Ali ibnu Abi Talibin karramallahu wajahu ɓawla nguru tekka yeeso sukka waare wojja guite mana ha joni olɗa ñiiƴe. o wi sagata so ñiiƴe mum olɗani so batu bati ittantaki gueɗal. Seydina Limamu Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajahu nelaɗo sallah alih sallam yeeƴi guite mum jane makko oy Limamu Ali oy labbaka ya rasulallah oy wal kulli sualin jawa. namdal fof ne jogui jaabugo. oɗo ko namnimi ko Allah wiyani yomi jaabumo, ko an Allah wi o jaabu. Limamu Ali ummi ina daago omo jogui gawal nelaɗo Allah sallah alih sallam biyetegal Zulfaqar, waɗi ko ɗemɗe 2 hen ɗemgal gotal ina winda Yasin wal Qur'ani ha gasi, ngala ɗemgal ina winda Sayfiyu ha gasi. nelaɗo tan wawi ƴettude ɗum e doole annabagal walla Limamu Ali e ballal mana ene waliyullahi. nelaɗo wiyete nabiyullahi, Aliyu wiyete waliyullahi. ɗum luulal ala hen. Aliyu ummi ina ƴetti mana gawal ngal ina daago e hakkude yimɓeɓe ha o yetti o tawinami noon nelaɗo ina dari hakkude batu e nelaɗo on dari o dufti gawal ngal ɗemɗe ɗe gone innude Allah. o nangi o sodi dande mana neɗɗo o hoore nde filti yanoye caggal batu, o nangi ɓandu ndu o lelne leydi o yaɓɓi hen koyngal makko. ɓandu ndu ina signa ha deeƴi o tuggi gawal ngal o fufñiti guite ɗe ɗe goncide mbi coy Moussa Sow wayno gallaɗe huccite yimɓeɓe o yalmin sahil beele won namdotoɗo goɗɗo hay goto namnaki. ngun batu ko ɗum fosiri mana hay goto namnaki. mana Seydina Mouhammadou Rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam ɗo woni qissatul isra wal miraji. ɓe tampinimo ɓe mbi hankkadi Mouhammadou tampini en mana ko haalatno foof eɗen muña, kono kadi o yeehi dow asaman o haalde Allah o arte jamma hen ɗum foori leƴƴi arabe foof manan o ɓeydo laamade dow men, o ɓeydo dañde martaba e dow men. ɓe ndendi ɓe mbaɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mana ha joni idirab hono mana ha joni ko mbiyeten guerew. mana nden ɓe ndendi ɓe mbaɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam guerew kañum e koreji mum. ɓe mbi ɓe gonta yeeymo haydara, ɓe gonta soode marchandise makko haydara, kanko joom suudu makko Khadija, kanko e bappaño makko mana hen Abou Talib bamum Aliyu. ha nelaɗo en mana ha joni keyɗi tampi lorli no feewi mana wiyama ko ɗum hakke duuɓi 3 nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam Allah haaji ɓe bindi kayitol ngol ɓe mbaɗi hen aadi oto ɓe jeeyodire nelaɗo oto ɓe coode mum kañum e koreji mum. kayitol ngol ɓe mbaɗe kaaba, kayitol ngol woni toon duuɓi 3. Allah haaji yo Allah firtu mana on aadi sukaɓe joyo jogoɗo ɓe malede mana kaldi kawri batu ɓuuray si jooɗi hen. goto wi onon Mouhammadou jeeya koye men leƴƴi arabeɓe foof mana mbayanino men ni ina kormoro en, ina kormoro suudu men kaaba, ina kormoro annabi men. onon
en jeehi neɗɗo ha en mbaɗi ɗum gueɗew en jeddi ɗum ɗum fof jaɓani ha en goppi ɗum nani maayo kamɓe koreji mum maaraɓe ɓe jallini ɗum deni hersini hen goto goɗɗo no o to banggue batoye wi aha kay goɗɗo no o to banggue batoye wi aha kay goɗɗo no to wi aha kay bato boni ɓe mbi ɗum noon jaltino en kayito iten aadi o nde ɓe bindi kayito o nde ko ƴiƴam ɓalli mabɓe ɓe mbanno hen ɗum woni timminde aadi o haade mabɓe itoyde kayito nila sallah alih sallam o noddi bappaño makko Abou Ɗalib yani Bamum Ali o tinino kayitol ɓuuray si en binduno mbaɗe nder kaaba ngol moƴƴu ñamingol ha laaɓi ha heddi koɓe mbanno hen allahumma inde Allah nde ɗum tan heddi ɓe jaltini kayitol ngol ɓe tawi ko noon wuuri aadi o firti ɓooyani e nden hitande nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam Khadijatu natti joom suudu makko giɗo makko sehil makko ballunoɗo mo keedannoɗo mo e gueɗe foof kulaɗo kertaɗo saabu jawdi e ɓingu moƴƴago ɓooyani bappaño makko Abou Ɗalib e bam makko jiiɗi yuma e baba gomɗinanimo kono wonino président assemblée makka kulaɗo kersaɗo joom ɓiɓɓe joom jingoɓe joom konngol onne kadi maayi ɓeɗo ɗiɗo fof maayi e hitande nde wonani nelaɗo sunu hankadi o ala kaɗanowomo o ala ballowomo so wona Allah o ala hankadi kulaɗo o ala kersaɗo o yalti makka mana o feewi ɗayifa hakkude muɗum e makka ko kiloji metre sappo woni toon bam makko cawdiɗo kaw makko gorgol makko denɗi ko mana ha joni o woni e wajade ɓe omo daara beele maw dañ toon walloɓe beele maw dañ toon mana ha joni sembe walla beele maw dañ toon mana ha joni doole kanko nelaɗo Allah sallllahu taala alih sallam o woni toon balɗe sappo e joyyi omo waajo holko dañi toon ñande o ummoto mana ɗayifa ɓe gurtine makko ha ngaaɓe e sukaɓe e dawaɗi ndewe makko ina beddo kaaƴe ina beddo ɗooɗe ceeki comci makko piimo kaaƴe piimo ɗooɗe ha ƴiƴam yalti e ɓandu makko paɗe taƴkula o ɓornino ƴiƴam no woltortono mbatti kolade e koyɗe makko ha Alhaji Malik Sy wi to mimiya laqa mina sufaha mala afuhu bihi won ga ko ɗaɓe mbaɗi mo komi yiiɗa haalde ɓe beddo nelaɗo kaaƴe ha tampa jooɗo e leydi ummo kadi no wonde Zeydi ibnu Harisatin mana ene sureno ɗum kaaƴe ha ɓooya ummina nelaɗo mana yahuda en ina goni e dow sangi mumen jurmimo itti endu rese totti mana ha joni maccungel mumen mbi yah dokka oya mana arabe garnoɗo no waajo ɓuuray senno wiya ko annabi ƴewno mana no arabe ɓe mbaɗimo kamɓe boni ni ɓe mbatta annabaɓe mabɓe hay yahuda en jurmimo on addi endu ndu rese tottimo wimo mana ene ko halifa ɓum tottuma mana ko yahuda en tottuma mbi ko haada e maɗa nela sallah alih sallam o wi bisimillahi o nangi o waɗe hunuko maccungel ngel wimo ijam bisimillahi arrahmani rahim de mbiɗa o wi o wi ɗum de haaletake e ndi leydi o wi maccungel ngel woɗo jeeɗa o jiyami ko leydi no wiye Lubnan o hol wuuro o ne wiye Naynu dane maayo Beyrut mana komi jeeyami koye koreji annabi Yunus ibnu Matta mo lingu monno o ko on wiyatno bisimillahi rahmani rahim bisimillahi rahmani rahim haaletake e ndiɗo leydi ko ɗum waɗi mi kalmi ɗum ko mana o wi maccungel ngel Yunus ibnu Matta mana ko sehilam kominen dendi annabagal ha o wi hay goto woto ɓurnam e dow Yunus ibnu Matta minen pote Allah maccungel ngel woni ɓuucade koyɗe makko woni ɓurnade koyɗe makko mana ha gonɗinorimo jeyta e julɓe nelaɗo Allah sallllahu taala alih sallam o ummi toon ñande hen fati makkatal mukarrama o ari mana ha e cangol ina woni hakkude makka mana ha joni e ɗayifa tawi jamma heptumama ɗon omo wondi mana ha joni e Zeydi ibnu Harisatin mana ha joni maccuɗo mo Khadija sonno hokkimo o jaɓi o wi wonde mana ko ɓiyiko kanko rasulum bil haqqi sallllahu taala alayhi wa sallam o wondi tan ñande hen mana ha joni ko Zeydi nden ɓe gari mana ha joni jamma eɓe gone cangol wiyete ko wadu nahli nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ina juula jamma o diidi diidol o waɗi ɗum no suudu ni o wi Zeydou woni e nder diidol he oto yaltu so wona mi wiye ya yaltu wota yaltu Zeydi ibnu Harisatin woni e nder suudu diidol ngol nelaɗo heeɓiɗa ina jangga Qur'ana ha ɓooyi dute gone tellade cit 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 dute ina tello cit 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 dute ina tello dute ina tello dute ina tello gila ɗo Zeydi yiyatno nelaɗo haw natti ɗum yiide gila ɗo nanano dande nelaɗo jangga haw natti mana ha joni mana nande dande nelaɗo sallllahu taala alih w sallam saabu oolel mana ha joni dute ɗe ɗum woni mana ha joni won sariya moɓe garno namnade hoore ina wara e mabɓe eɓe ina jilɓiriɓe eɓe gari namnade
lundotako zeydi ina hen nelaɗo ne jangga qur'ana o tinani hawi dutene tello cit dutene tello ɗo yiyan noon nelaɗo ha waɗi niɓɓe ɗo natti ɗum yiide ɗo nanan noon nelaɗo ne jangga ha dande waɗi olel haw nattinande nelaɗo ne jangga o huuli hawɗeɓe yaltude o ƴeewa holko heeɓi nelaɗo kono miiji kadi nelaɗo wino oto yalti suudu ndu waɗi ɗum mana o heddi ɗon yamirore ha banggue wendo ko nelaɗo o nani duko daaɗe kewɗe o nanata ko daaɗe ɗe kalata o nanata ɗemɗe ɗe ko goni omo nana sawtuji o famata weeti kanko zeydi ibnu harisati o namni nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam o ya rasulallahi mi huuli mi jiimi dute ina tello niɓɓere heewi nanmi lagat duko hewngo mi famani sawtuji ɗi ko kalata mi ɗeɓino arde mi ƴeewa mbari ko jaam jagguma mbari ko jaam jogima mbari ko jaam wonde ma miijimi kadi otomi lunde a wino otomi yalta suudu ndu nela sallah sallam wima aha sa yaltino ko jiiɗa no wayno dute ko biftoma lorluma mbarda yaltano wona dute wonno ko jinneji ummiɗi nokku ina wiye nasibi ko nokku ina to yaman jinneji ina koɗi toon war hoore ina wara e maɓɓe eɓe donki andude holi barɗo o ɓe gone yiilade caggal annabi Moussa beele wonɗo gonga feeñi beele wonɗo ɓurana telli beele wonɗo haala Allah woni beele jomum na ñawana ɓe eɓe jiilo e aduna he ha ɓe gari ɓe tawi ɗo mbiɗa jangga mana qur'ana ɓe namnimi Allah wahyi am haalani jibrilu haalanimi kalmi barɗo o holi kañum holde wari hol sababu no wardi ɓe gandi jomum ɗum waɗi hewɓe mabɓe gonɗini Allah gonɗini nelalam jaaɓi kooti gonti waajotoɓe kalanoyi qur'ana mana kalanoyi koleji mumen ɗum woni uhiya ilayya anna hustama nafrun min al jinn wiɓe wayama fewde am hettima qur'ana o nde janganmi nde nafarum dental minal jinni e jinneji nafru ina wawi tuggude e yimɓe tato fay dow walla tuggude e yimɓe ɗiɗo fay dow ha ala kaddi ɗum wiyete nafar mana ha joni fedde e jinneji ɓe gummi noon koto wiyete nasibi wi won konngol wi koɓe ujunnaji sappo e ɗiɗo won konngol wi koɓe ujunnaji capantati won konngol wi koɓe ujunnaji jeeɗiɗo won konngol wi ko ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi ko heewi luuɗama e qur'ana no wawi wonde fof kam ɓe gari Allah seedima ɗum e qur'ana ɓe gonɗini Allah ni ɗum waɗi enene mabɓe ndendi nelal ngal nelaɗo nelama yimɓe nelama jinneji ɗum waɗi enene mabɓe ndendi nelal ngal eɓe jogui julɓe eɓe jogui anduɓe eɓe jogui waliyaɓe eɓe jogui seerenɓe eɓe jogui wirdoɓe laabi no jogori ɗen wirdoɓe laabi ni saabu Cheikh Tidiane ina joguino almuɓe jinneji ina hen jinne mawɗo gandaɗo biyeteɗo Sam Harous maayi koko ɓoyani joom lasarani hewɓe ina gandi jomum koye almuɓe Cheikh Tidiane Sarif o jeeno kanko jangguini Seydi Ali Al Harazimi balli fiiɗo Jawahir al Mani o kanko jangguini ɗum Hizbul Bahri ɗum ina selli ko heewi gueɗe lasarade ina nanga e makko ɗum waɗi kamɓe jinneji kamɓe min ndendi nelal kamɓe min ndendi mana ha joni annabi noon ala e mabɓe ujunnaji temedere ujunnaji nogas ujunnaji nayo hay goten wona jinni